ورحمة الله وبركاته. بندرابي سيدابي en garti kadi e toɓɓere almudagal to bange hasbunallahu wa ni'mal wakil garɗen hollirde nde wonno limoje ɗe aɗa ceeta saaha waɗa luural taw ko gotum wadde ko ni ay de onji ay onji de onji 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 koɗo haaɗi en jangina ha tongu siñiji juburba juburna alif taƴƴo nunarak alif lam lam ha saqiru wow juburna ayna dariɗo mimarak alif lam o taƴƴo kef juburya lamara tawi jaruɗa ko jagguɓe siñiji ɓe ko capanɗe jeegom ɗum woni tonganma temedde 4.5 ko ɗo duragal heewi weewi wonde ɗo o tawi noon a waɗini hasbunallahu o a waɗini hasbunallahu ay hasbunallahu nani ay wa ni'mal wakil ay wa ni'mal ay wa ni'mal wakil ay onjide tawi jaruɗa ko siñiji oɗo ko 300 jaggirɗamo ɗum waɗata limore nde wonta 650 ko jiide ko ɗo ñeta seeɗan ɓe lurde kono ko gotum ɗo ko funnague naaɓe ɗo ko hirnague naaɓe ɗum woni yaruɓe nde ɗo limore sin oɗo taw oɗo sin nangira ko 300 ɗo henne oɗo sin ɓe nangirimo ko 600 ɗo woni durogal ɗo heewi wonde ɗo ɓe lurdi ga fo ɓe kawri on paamiɗon de joni noon sa waɗini ha maso a mbiya has ɗo haaɗi bu ay oɗo na ay hasbu nallahu hasbu ay hasbu nallahu ay hasbu ay o sidda haɗi fodde hasbu nallahu ay wa ni'a mal wa ni'mal wakilu hasbu nallahu ay hasbunallahu nani ay hasbunallahu wa ni'a ay wa ni'mal wakilu nani nden noon ay oɗo wa ni'ma ay wa ni'ma oɗo ɓolo ko ɗo sirru o mofti sa windi la ilaha illallah
ay la ilaha illa allahu ɗum ɗo ay la ilaha illa allahu tongata ko temedere e capanɗe jeegom e jeegom woni wanima gonɗo ɗo no ay sa windi mujibu ko inde Allah ay mujibu ko inde Allah on ji kaafi ko inde Allah so rendi rokkuma ɗum ɗo sa windi maknun ɗo hawata fayakun kun fayakun ay fayakun tonga ɗo ɓe fof ndendi nde limore la ilaha illa allah nani wa ni'ma nani maknun nani fayakun nani mujibu e kaafi nani o gotum to darnen ɗo seeɗa jehen juulen so garti jokken windande inchallahu taala